Jaara ngimmi wartaade. Ko ɓe kaali fof mi ñaagi mama ngaccaaɓe. E nangam mi nangam ma njaade. E nangam mi nangam ma ngonde. A suuɓi mi suuɓi ma si ñaama. E hokkam mbernde ma mi tambo. Mi tambo mi wakko mi rondo. Nde yidde men nde laarani galleeji. Nde yidde men nde laarani kaleesi. E galleeji. Ah, kaleesi. An ne min ko mayde nde. Ko ɗo mi fala min ko mi yiɗi. Ɓe ngokke kam waɗe min ko mi suuɓi. Ko fii ɓay mi ala addi ngaybino mi. Aduna e juuɗe mum min ko mi yiɗi. Ko ɗo mi fala min ko mi yiɗi. Ɓe ngokke kam waɗe min ko mi suuɓi. Ko fii ɓay mi ala addi ngaybino mi. Aduna e juuɗe mum min ko mi yiɗi. Haɗi teddinen konngol jinnaaɓe. Haɗi ngimminen konngol jinnaaɓe. Ah, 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 nene Ankala. Ah, ah. Ɗum waɗi haa ɓurti nene Ankala. Ɗum waɗi. On wattu le 5. Le 5. Non, nene. Fadam. Non. Oho, Seydou watta tampinam. Ko andanta ɗum ko duuɓe, duuɓe ñalaaɗe ɓe kaalanno ni. Jooni ko ɓe yiyama yo so ndu ɗo lewru maayi. Ndu ɗo lewru si maayi, Fadam. Fattan, fattan. Heɗondiren. Ko andanta jooni ko si ko ɓe wiino ko defgol jooni ko rottugol heddi. Ñalaande nanngama ndu lewru artowo ɗo ndu, le 5. So ɓe wi neɗɗo ma maaya heen, a wullaraamo gila jo. Ne, le 5 woɗɗi. Est-ce que aɗa anndi pourquoi miɗo faala marde o boy? Mi anndaa de, haalna. Ni, mi faala ko o suka o wiyeteeɗo mi anndaa tati tati na ko honi. Mi faaltaake bon innude innde nde. Hoɗum ko innde woni? Wona mo naattu toon nene. Ko ɗum waɗi mi, no. Yaara noon min ko mi faalnama haalande ko. Aan ko woni e ɓernde am ɗo ko ɗum miijiɗa. E boobo am, ho a anndaano aan sa maraani o mayramjo. Ko min tigi ittara kaale am mi yaha mi maranama mayram mi addanama ɗum galle ga. Aan anndi to mi rewdi e nene o suka gorko? Mi anndaa de. A yii o suka gorko? To mi rewdi e inna mum? Aan woni a anndaa. Ɗiɗi ɗin anndi ko tati woni anndaa kono ɗiɗi ɗin anndi. O suka debbo, o suka gorko. Nene mum alaa ko min mbaddaani e aduna. O ko gila men jibinaande menen fijda haa ñalaande hannde nde mbo kala heɓi marande mum nde. Ko janfagol kam tan mbo watta. Ayi. Ko ɗum waɗi mino faala. Kala ko mi faala mbo woni yiɗi ko ɓuri ɗum. Ko ɗum noon woni mi holli mbo jooma gidi e jooma kaaƴe haɓara. Fes. Fes. Kayen ko kaaƴe ɓe jogi. Minen ko giɗiji men jogi. Lamɗo kam hoɗo woni giɗi o? Hoɗo woni giɗi o? E kaale o ba. Ayi ko kaale uddita damule ɗe piw. Ɗum waɗi jimami o. Ayi kaale o uddita damule ɗe. Ɓe noon ko ngala. Ɓe ngala palto, ɓe ngala palaas. Wona e galleyel mumen ngol no wayna? Ko ɓe yimɓe ndeysaan. Galleeji mumen ɗi, ayi galle o no woñiri. Ɓe ko hay to ɓe njaara kene ɓe ngala. Taarode ala e galle. Hay huunde ɓe, so ɓe kacciriima ɓe wottoraako. O ho sikkuɗa ɓe bottaaji tati ɗi piiɓe ni mbaawi kaccitaari hiraande e bottaari? Ɓe ngala. Ɓe ngala ɗum kam nene. Awa noon mi haalna ma sa waaliima ɗaano. Nene. Ko paalɗo ko. An ko paaleɗa ko, ko ɗum mi faala. A yiyaani ko ɗum woni hay miñiraawo ma o ɗi hirima nder galle Amina wiya ko an mi ɓuri yidde. E ba, nanngu haa tiiɗa. E Mayram, si waalaaki e ɓaawo maaɗa, ngitta rawaandu hoƴa kam. Hi? Ah, nginnira kam rawaandu, mbiya kam kuti, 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 kuti. Ay, nene. Ko Mayram tan nattara e o galle. Si Allahu Laamɗo o jaɓi, mi haalani ɗum e ɓaawo Allah. Ko Mayram nattara ɗo. Ne ko ɗum waɗi, an ɓurani, weli ɓe, metti ɓe yo, ko an seydi. Metti goɗɗo yo, ko an. Sey nene. Ah. Nene ko ɗum waɗi min, ko an ɓurani kam baaba am. Wona baaba am hona bulɗingol mandel yo. Fado de. Mbo ala ɗon. Andi. Ko bojingol mandel. Fado mi haalna ma. Fam. Libar ñoore, kilo yeccitaare, mi yecciro mo raw. Andi kañ ko kañ Amina waɗi ni. Ah. Weli mo metti mo han. Ko mi haali ko, ko ɗum mo watta. Inchallah. Sabuna ko ɗo mbammi ko. Ne. Mina waɗi mo ɗo. E bamma na? E, on suusa kam min. Ay ne. Mi weltiima buy wona seeɗa. Ay jooni, waɗu mi haalno e sukaaɓe ɓe, ASC ɗi. Tintin piw. Sukaaɓe saare nde ɓe piw. Kala gañooɓe am piw, min jooɗi ɗum fadi wiya ɓe nde ñalaande. An waɗi huunde nde piw haa paari. Awa gasi. Le 5. Le 5. Tintin de. Le 5. Min mi tintini kala mo anndanta ko mi e makko immodi. Ayɓe o, yiɓɓe o, pi mi haaldi e makko. Mi yahi. Awa. Ɗa jenngaande Saydu am. Awa. Anndi oɗo wattu. Seyɗaane ɗi yiɗi ma ko e oɗo wattu. A nanina? Waalo mi fowto. Hee, nde ñalaande tan pannoomi. Min e Hawa e ndu tunndu ɗo. Mi waɗa ko anndanta kala mbaɗooɗo ɗo haaju e ndu tunndu, a lamndoro kam min. Mi fijiraani ɗum ɓomma, gila ko min mbonnoo cukalel. Cukalel yaa haa jooni. Hawa mi muuɗinan mbo gile. Ko gile mi muuɗinta mo ni, wonaa fulfo e fuura wiya mi sokka ma ñama, ko o ko mi muuɗanan mo ni gile. Si Allah jaɓi, mi haalaa ɗum e ɓaawo. Koɗo mi fala, min ko mi yiɗi. En kokke kam waɗe, min ko mi suuɓi. Ko fii ɓay mi ala, haddi ngaybino mi. Aduna e juuɗe mun, min ko mi yiɗi. Koɗo mi fala, min ko mi yiɗi. En kokke kam waɗe, min ko mi suuɓi. Ko fii ɓay mi ala, haddi ngaybino mi. Aduna e juuɗe mun, min ko mi yiɗi. Ko yidde maɗa jaranin mi wartaade. Ko ɓe kaali fof mi ñaagi mama ngaccaaɓe. E nangam mi nanga ma njaade. E nangam mi nanga ma ngonde. A suuɓi mi suuɓi ma si ñaama. E hokkam mbernde ma mi tambo. Mi tambo, mi wakko, mi rondo. Nde yidde men nde laarani galleeji. Nde yidde men nde laarani kaleesi. E galleeji, a kaleesi. An e min ko maayde nde. Koɗo mi fala, min ko mi yiɗi. En kokke kam waɗe, min ko mi suuɓi. Ko fii ɓay mi ala, haddi ngaybino mi. Aduna e juuɗe mun, min ko mi yiɗi. Koɗo mi fala, min ko mi yiɗi. En kokke kam waɗe, min ko mi suuɓi. Ko fii ɓay mi ala, haddi ngaybino mi. Aduna e juuɗe mun, min ko mi yiɗi. Haɗi teddinen konngol jinnaaɓe. Haɗi ngimminen konngol jinnaaɓe. Ko mbo wii ma wat ko mbaɗa ɗum. Ko mbo wii ma An kam to paaɗa? Ne, mi yahin soodangol Mayram glace. Hi ko coodanta Mayram glace? Pour o yara, o jaɓaali ñaamde. Mbiɗa holɗum? O jaɓaali ñaamde de, ko accanɗaa mo ɗo kon pour o ñaama, o jaɓaali. O hajitaaki? O jaɓaali de, no ɗum ɗon jooɗi. Kono Asama o ayi Mayram woni koye wartaade. Taɗo woni koye wartaade noon, ko kanko tinata. Min mbawmi tan ko haalde. Jikku bamma, kanko ɓurani mi anndude, an a ɓurani mi anndude. Aɗa anndi bamma kam ko ŋati ko, koko taƴata, ala bawɗo ittu ɗum heen. So ɗum noon taki mo jooɗaade ɗo, wiyo ñaamaani, o yaraani, so maayi, o heewata bamule ɗe. Ne, wota haal ɗum an kadi, wollu mo, a yii mo ɗo jaɓaali ñaamde, yaa halla o ñaama. Ko mbiyan momi, min mbawmi wiide mo tan ko yo ñaam. Ñaamde nde mi ƴettata men nanna e hunuko makko. So mo waawi o artira hakkille makko o, o annda ko bamma wi ko, ko maayde haɗata ɗum waɗde. A yiyal mo wulla, gite makko ɗen fof ɓuuti. La ilaha, ko yeeso fay. Ko yeeso fay. So neɗɗo ɗofta konngol jinnaaɗo mum, annda ni ko dañata. Min mi tampi. Min mi tampi. Ya soodoy, mi annda ko glace mbiɗa ɗo sonnemo. Ya soodoy ngara. Awa, hallu mo de, hallu mo ñaama, wallu mo. Min de so mi yeehi ko ngandumi heen ko mami haalan mo. So mo waawi artira hakkille makko, o ñaama, o yara. So wonaa ɗum, bamma aɗa anndi hay gooto waawa ɗum ruttinde caggal ko haali ko. An ɓuri kam ɗum anndude. Awa, mi soodoy glace o. Wara neɗɗo yinma nduttoɗa ngaña ɗum. Mi heñora ma, mi huufa ma ndu ñaami. Mi yiɗa ma, mi holo ma nga ñaami. Ka Boubacar. Naam. Ka Boubacar, mi yiɗa kawam haala ko. Ka Boubacar, kawam meta haala. Fayde ko. Ka Boubacar, kawam meta wiide ko gauche mbi droite. Rewɓe hannde, ɓe jinnaaɓe mi jalti aduna tan ɓe tumuraaki. E rewɓe hannde han mbaɗi rate gundo meɗen. Ɗum ɗon hefta heen. Ko Allah e Nelaaɗo soggi mi waɗi mi e junngo kawiraaɗo baaɗo ɗo. O wano wiide kanko e nenam ko baaba tan ɓe njiɗi. Wona min e hakkille am dewri nde. Wona min e hoore am. Nde ɓe ngoppi min, min ndiwaali. Alaa ko min mbaawani koye amen. Nde sababu noon, hormaade mo, heddaade ndigal makko e njiimaandi makko, haa ɗo Allah hannde kala. Te kala ko yiɗi, subaka haa naange muta koye mum keddoro. Ka Boubacar, mami haalande ko meeɗa haalande e gooto. Kam hol sacrifice mo waɗi on? Wona gaga needi ndi, wona gaga anndi ko metti mi. Kono gaynaaka waasde yiɗde mi yiye wone nokkuuji. Hannde nenam rutte e joomum, mboɗo yaari duuɓi 7. Lammene hongo ɗo saare kemu. Sukaaɓe fof ndiiren dogane ñaama. Mbimi yaha. Alaa fof no jagginaani wona yaha. Kono ko mawɗo waawi yiide taw suka o waawaa yiide. Alaa fof doggu ndu dogaani. Woto mi yaha, woto mi yaha. Ngoppumi haw naati omo sali ko ngam julde geeƴe. Ɗon dogmi jaltu. Jamma ngu, o yiilima kam, o yiyaani. Kam omo waawa ɗaanaade en tant que mi ɗaanaani. O rewi sama o teppa, o rewi sama o teppa. Haa ɗo pont won ɗo ni. Ɗon mbaɗomi fini. Wonde mi suka fof, hatta kam heddodaade e oɗon hakkille. Ndin mbaroodi soppude mo sababu nde am. Sababu nde yiɗde mi renta. Anje firni am. Won ko kolmi mo hannde. Te hannde haya sa ndaari mo. Koyngal makko ñaamal ngal. Fiɗande nden mbaroodi. Nden soppande nena oppide sekkal. Sababu tan. Musa. Tuggude on jamma. Haa ngeenge ñalluɗen. Kala ko haali, kala ko yiɗi, kala ko wiya mo oppu mboɗo yiɗi oppude sabu hormaade. Tuggude on ñalawma haa hannde o ronki ko mi godanɗo on. Wonaa hay dara noon. Sa yii tan min wonaa waɗude ma ko koɗen nduure. Mi ñaaga e Allah kadi. Waaw, Alpha! Hay, mi nani ngamay. Alpha! Waaw, waaw, mi nani, mi nani, mi nani. Eh, boy. Boy. Boy, no wayi? Alaa noon. Hono golleji? Alaa noon. Jam tan wona? Jam tan ne, boy. Yo. Hono? Alaa noon. Jam tan wonda? Jam tan kay. Yo. Jam tan wona? Alhamdulillah. Hono? Alaa noon. Yo. Maire o wi kam wonde ma ano ga ƴoga, boy. Wa, ayi min ɗo jogam. Mino faala lawƴde paɗe am ɗe. Paɗe am ɗe faalaama soccude, boy. Ƴoga, boy, ana gerte célibataire ya wattude, boy. Wona ɗum, boy. Ana gerte muɗum de. Ko paɗe am ɗe mi lorata nin quoi. Ah, bon? Mi faala ɗon lewde quoi. Ko noon kay, paɗe lottani. Ha. Ah, ok. Hono? Alaa noon. Jam tan wonɗo? Jam tan. Mais boy, joni gasa. Ko ɗum gasata? Ɗo. Lawƴangol hoore am paɗe ɗe. Ah, bon? Ko joni gasa. Waaw. Ko ɗum takara ɗum gasa? Boy, a annda min nangi date. Date, boy? Min nangi date. Tuma? Le 5. Le 5 ko hoɗum? Mi faamaani le 5 maɗa. Le 5 hoɗum? Le 5 ndu lewru ɗo. Andu lewru wona ndu ɗo le 5? Samedi. Boy o arat. Debbo o arat ɗo, boy. Non, a faami, mi jaɓaani ko haaltani ko, boy. Mi jaɓaani de. A jaɓaani? Mi jaɓaani. Boy, haaltani. Ho annda min kala ko paalaami ɗo mi heɓat. Hein? Annda ɗum? Hey. Boy, an, boy, an ko a annda kam sikku. Boy, enen mawnide kono a annda kam. Non, ko noon kay, boy, min ko mi kandi. Min ko mi kandi. Kala ko paalaami ɗo mi heɓat, boy. Mi haalanoma, boy o he. Wona oya boy nayotoɗo yaade no mi suyta haalde ni. Ha oya yaroɗo na famata. Wa. Boy, kala ko paalaami ma mi heɓat. Non, ko ɗum, ko noon wayi. Ɗum tan hoolormami, boy. Kono noon, boy, si Allah waɗi ɗo moƴƴiranta e moƴƴi, kono min ko mi hoolaaki, boy. Boy, anndi hoɗum? Wa doucement. Mbaɗen feere jahen, continuen kacce men ɗo. Alaa problème. A faami? Jooni mino fadi maaro maire o jooɗi ɗo, le mangoyel to. Si Allah jaɓi, mino yaha ron. Inchallah, wa, inchallah. Ok. Wallahi, Alpha ko a annda ko. Wa. Min kala ko ɗaɓɓu mi heɓat. Ih. Madame, madame, madame. C'est fini. Tuggude nden noon, haa fayi o ñalawma, min poolondirta. Yidde makko woni yidde am. Konngol makko woni konngol am. Kadi ŋatande ndin mbaroodi woni ko hedde makko haa jooni. Ene irto e makko. Te ko min waɗi sababu mbaɗon ndi fiɗi. Ko mi gonɗo mboɗo waawi. Alaa konngol ngol haalanta heen konngol. Kaw Boubacar. Hannde ko suhaaɓe ƴamondirta e koye mumen ko goonga. Suhaaɓe njiɗondirta e koye mumen. Allah mawɗo. Mbaɗen duwaaw, njetten ɗo foti yettaade. Mboɗo waawi wiide, hay so resde ne wonnoo e haqqillam, wonaa o tuma. Ko yiɗi noon woni ko ñinni. Yo mi ƴeewoy. Haqqillam alaa mo duƴi. E gonɗo banndam, e gonɗo debbo am, e joom haqqille, e baawɗo reende janngo am, e mo mbaawmi faamondirde taw hay dara sotataa hakkunde amen, taw ko yiɗde goonga e goonga. Anndaa Penda. Penda. O anndaa. Haa ɗo mi meeɗaa huccude e makko, mbii mo mboɗo yiɗir ma dewgal. O anndaa. Non, kanko woni mo njiɗmi. Kawam noon ko hulata ko. Alaa. Penda ko res njogoɗaa, ceeraa njogoɗaa. Ƴiƴam. No min mbaadi ni alaa waadooɓe noon, dewgal wona hakkunde mumen meeɗaa haɓde. Sabu gilli ɗi njiɗmoomi, njurum mo njogiimi e makko, faamondirde nde min paamondiri. Wonata ko kodde rufe kosam. Kam noon no wuli. Comme ko noon o wi. Alaa e caɗeele goote. Mi meeɗataa waɗde mo défier, konngol am hanki woni konngol am hannde. Kadi mi tampataa e yiila. Kono ko yiɗde kam, mo njiɗmi. Mi yii mo njiɗmi ɓooyi. Penda tan njiɗmi. Alhamdulillah rabbil alamin. Souleymane. Ko goonga. Mi nanii ko haalaa ko. Sabuna mawɗo e woɗoro yira. Cukalel yira ɗon. Ko ɗum no faalama nanngude. Jooni onon ɓe sukaaɓe, on jaɗɗo hoore haa ɓurti. Penda tan annduɗaa. Kala ko limɗaa ɗo e dow Penda, ɗin e sukaaɓe goɗɓe. Walla? Wonaa haala mine? Mi faala nak. O samedi aroɗo ɗo. Yaha ro galle am. Min jogii sukaaɓe. Kala ko faala a heɓa ɗum toon. Si Allah jaɓi. A nani? Ɗum mi wawi ma haalande. Faalaaka nak, kaw ma leɓa, o watta ɗon konngol. Kaw ma kala ko haali, min mino yaada e ɗum. Ɗum tan mi wara ma haalande. Mi faala, min ko mi yiɗi. En kokke kamɓode, min ko mi suuɓi. Ko fii ɓay mi ala, haddi ngay bino mi. Aduna e juuɗe mum, min ko mi yiɗi. Ko ɗo mi faala, min ko mi yiɗi. Ko fii ɓay mi ala, haddi ngay bino mi. Bisimilla, jooɗo. Alaa noon. Wonaa mbiɗa a waynii mo? Haa mi wayni mo kaw, mi yaara ɗo mi waynaaki mo. Mbii? Haale. Bisimilla. Wonaa ko jam tan le garɗaa ɗo? Haa jam tan kay. Jam tan mi ari. Mi arno ma tan yiide. Onon a feewi? Haa a feewi mum mi kay, jam tan kay. Awa noon debbo koy. Seri a resoyaama. Foti ɗoftaade gorko mum no de. Mo wi'i ma yaa. Yaa. Mo wi'i ma artu. Artu. Mo wi'i ma jooɗo. Jooɗo. An noon de, si a faalaama yaade, mbiyaa mbo mi faala yaade ɗo. Mbo annda horo jaaɗa. E hoɗum jaaɗa kala. Si a waadi noon he joom galle ma, Allah arsikiima on jiidi. On jiidoro ko heɗere. Kono mi yahiino wuro, buɗɗoya marché, tawaaka. Mi yahiino marché, buɗɗoya to terrain, tawaaka. Neɗɗo ɗoftoro joom galle mum. Ɓayri noon ɗum mbaynodiri. Ha, mbaynodiri kay. Bisimilla ma, wala ella. Kaw, min de ko mi sohlalno ma. Ha, mi ari hacciden ɗo fii Penda. Mi annda si a haccidi e Penda walla on haccidaani. Penda? Ha. Penda alaa ko min kaccidiri o. Kaccidaani hay huunde. Ha, min kaccidaani hay huunde. Ah, min de ko mi dogaranen kaw. Warna okkoy ɗo Penda gorko mo andaranta mo yiɗo yaani. Min ko ɗum mon mi dodde o wattu ɗo. E Penda ko ɗi ƴame? Mi ɗanno ho mon ƴame. Kono noon ɓayle mbiɗa an a haccidaani e makko. Ah, min dal ko ɗum tan mi dogarani. Warna okkoy ɗo Penda mo mo yiɗaani. Wonoya ɗum ko loroyambo. Ma mi haalda e Penda. Penda, si Allah jaɓi, mi okkataama mo faalaaka. Si Allah jaɓi. Ah. Wona an mo gokkumaami wona faalaama? Eh, kaw min kay ko on tan mi maayan tan. Awa, bes, Penda kala ko noon si Allah jaɓi. Awa. Awa, ok. Ma mi wattu heen hakkille tigi si Allah jaɓi. Awa. Sabu mi anndi a waɗaani Penda no wonaa onon ndenndi. Ni mbaɗɗa Penda no, ko onon ndenndi neene gooto, baaba gooto. Nangam mi nangam ma ngonde. A suuɓi mi suuɓi ma si ñaama. E hokkam mbernde ma mi tambo. Mi tambo, mi wakko, mi rondo. Nde yidde men nde laarani galleeji. Nde yidde men nde laarani kaleesi. Wala Penda. Oui, baba. Nde nodduno ma ɗo. Wona tan ko jam tan. Sabu jooni ɗo tolniɗaa ɗo. Min tan wiyata ma ko a cukayel. Kono wonaa ngel cukayel. Faalma lamndaade huunde wootere. Faalimi noon jaaboɗaa kam ko wonto maaɗa ko. Aw. A jaaboɗaani tan, fii ko mi jinnaaɗo ma tan. Ko wonto nder ɓernde ma to ko jaaboɗaa kam ɗum. Aw, bisimilla. Mbimi, togoram noon, ana yiɗi mbo walla a yiɗaani mbo? An de keɗiimi de. Mbiɗa baaba. Tontorɗaa kam ni wayno hakkille ma o wonaani ɗo leddeten ɗo de. Ko noon tigi, njaafoɗaa mi, miijo ngo heen. Mbimi, Si ana yiɗi togoro am fii dewgal walla a yiɗaani mo fii dewgal? Baaba, min kala ko njiɗɗaa, mino yiɗi. Kala ko a yiɗaani, mi yiɗaani. Te no mbaɗɗaa fof, ɗin henanin. Bismillah. Bismillah. Ma en ɓurni hakkille seniiɓe. Ko mi noddirnoo ma, no waawi yaade jooni. Ah, jaaraama. Nde yiɗde men nde laarani kalesi.